de la flamme. Nguleki jengenge no boyrat noni, nguleki ki no weddirta noni, neddo wawa famde dum so wurani dum. Pas comprendre si on n'a pas vécu. Et je dois dire que ce bruit des flammes. Mi wawano munde du lewlewndu hay so tawini ko dudal tan wonno. À la campagne m'a été dur à supporter pendant un moment. Je m'appelle Élise Spivak et j'habite ici. Min biyetem ko Élise Spivak ko do konmi gila hitande ujunere temede jeenay e capande jeegom e jeedidi bido huccite e Notre-Dame o. Vous entendez? Dum fof ko jiyata do ina welimi no yimbe be gollirto ni gulaadi di yide gollotobe be ina ngaylo e dow ndi kalalde dum ko gurdam sanne. Notre-Dame fewnitama hay so tawi mo serti seeda e goddo ko kanko woni do kadi ina wadi gede godde beydade hen ngam sinkudemo nde hubere nde jiyatmi nyande fof jamma e nyalawma subaka e kikide ko hayre renatami ko dum tan nde foti wonde.